Nanondiral jam heɓaama hakkunde Dowlaaji Dentuɗi Amerik e leydi Iran. Ko hooreejo Amerik Donald Trump nantini oɗo kabaaru e hello makko mejaaji renndo hono Social Truth. O nantini oɗo kabaaru waktuuji 2 ko idii happu mo rokkunoo Iran o joofde, sabu o wiino wonde so tawii ɓeen njaɓaani eɓɓoore makko jam nde o holliti nde, ko momtoowo ndi leydi. Iran to bannge muɗum gooŋɗini kabaaru wonde nanondiral jam heɓaama hakkunde maɓɓe e Amerik. Kono ngam ɗum laatoo, Iran fawi toɓɓe 10 e taabal ɗe faamondiri e Amerik. No heen udditgol détroit d'Ormuz, kono kadi détroit d'Ormuz heddoo e juuɗe maɓɓe. So on paami détroit d'Ormuz, keɓe aduna ɗe to bannge pétrole, 20% ko ɗoon rewata. Ko wonaa ɗum kadi, nafke jawle haa teeŋti e keɓotooɗe détroit d'Ormuz huutoree ngam feewnude bonanndaaji baɗɗi e nder leydi Iran. Ko wonaa ɗum kadi, hina heen dartingol piyanɗe faade e leydi Iran, kono kadi Iran naamniima denndaangal yaltugol konunkooɓe Amerik e nder diiwaan Moyen-Orient. E nder ɗum noon, jaagorɗo Iran tambiiɗo jokkondiral leydi maɓɓe e leyɗe janane teeŋtini wonde piyanɗe Iran dartotoo e nder diiwal ngal tan ko so tawii piyanɗe dartinaama faade e maɓɓe. Caggal nde ngal nanondiral haalaa, ardiiɓe Israel kolliti wonde ngal nanondiral naworaani ɓe ɓe ngannduɗaa ko leydi Liban. Ko ɗum saabii piyanɗe Israel mawɗe mbaɗi hannde to bannge worgo Liban. Ɗum ɓe toɗɗii ko fedde Hezbollah jinnganoore leydi Iran. Fof e waade noon e nder ɗeɗo balɗe 15, kaaldigal ma waɗ hakkunde Amerik e Iran toon to Islamabad, laamorde leydi Pakistan. E nder ɗum, ardiiɓe Pakistan ngoongɗini laatagol nde jonnde fuɗɗotoore e alkamisaare janngo, 9 lewru nayaɓuru hitaande 2026. Gila nde ngol joƴƴingol kaɓorɗe nantinaa, leyɗeele keewɗe kollitii weltaare majje. No heen leydi France hollitndi wonde Liban ina haani wattoreede e ngol joƴƴingol kaɓorɗe. Leydi Russie e Chine keedaani heen caggal. Ɓe kollitii wonde heɓe ɗaminii ma ngol joƴƴingol kaɓorɗe jokku haa jam laatoo e nder ngal diiwal. Ko hono noon ne kay koolaaɗo kuuɓal fedde ngootaagu winndere ONU, Antonio Guterres. Ko mbaawɗen tonngude tan, gila nde ngol joƴƴingol kaɓorɗe nantinaa hakkunde Amerik e Iran, coggu pétrole ustiima seeɗa won e nokkuuji.